Humpital. Nema jifuta jalo. Konange yaltungi wuli lante. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullah. Jamandara be humpital. Nema jifuta jalo. Arahan dekadi ko musi do mongo balda mahfuz ka reportage meden golle kam en futa jallo alhamdulillah rabbil alamin ande kadi mi ari do ha e nokko kono hiro den ta kambe be inshallah wadi de yewtere inshallah inna ka ibrahima assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah sadi ko do mangi wa alaikum jant alhamdulillah wat purita na laga jant do alhamdulillah cerno mahfuz e nemaaji futa e kompital men salmini on men salmiti kam men landi kistawi don e jam non bismillah modon ko toli oh are ko ibrahima nyande go en ari no do yewtu den fi do kono andintine jama on are ko honto fewndi den do holloren kadi jama on ko fewndi do ko inshallah inshallah kono woniri no holli do ni to men ari no do e wadi den o reportage lawol gotol non ande kadi den arti do fi andintin gol e jama on ko situation ko fewndi do ko non sabuna non ko honde wonde irisan fota darane de fi mudum nam kono al en eye yeser sel haray nda honde do woni opon do nam haray anditi de jama on opon do ko honto o woni opon do ko kuluma nam e front te keral hakunde sous prefecture juntu e sous prefecture lafu nam ko pon kuluma on deni e hodo wi tengo sebori sebori district town district tonde haray ko opon do sendi sous prefecture lafo e sous prefecture juntu juntu haray no wonde hayno deni ka fewtirde nga dum no fow gila do on ko sous prefecture lafo woni do ay haray si en ardi ngo hello ka daro den ga haray jama on no renti do plaque on no windi do juntu dum no fow haray ko e der sous prefecture juntu di do fow ko e der prefecture leluma nam dan den tingol kadi ngol lawol do ko ngol do woni lawol mawngol iwrungol ka sous prefecture wano lafu ha changel bori ha manda sarang ha lin san sarang fi yahugol leluma ka centre men leluma ko do woni lawol mawngol jono opon do ko hitande honde wadano do ka ibrahima do do ko fedde en 85 ko fedde opon do wada gila wadano haray o memita ka gila o memita ka gila dum jono fuddoren do ga ndaren no wayno attoro den do e kono daranti do haray fotoje den do no ay ko yi eta mudum o do ko doga wonde yide ni kono ko ni lay kom buri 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 bonde nam do ka di sindungi haray no wodi di dendi yanno ka hore pon do ka di kono woniri ay wono do ay do no jolti wowe haray do no wadi di dere ndiyam hin do batte mu on jama haray no renti no way sey dad dum do non tigi woniri hospital e priya jere ko lan ni nyamade dogaw le on no buri bonde nam le on buri bonde gasi do joni en jipo to gadi ha le ton inshallah holle jama o kono fuddo re den taw do terde din do fahin do ga taw do en jipo yaade e wi dum do jogo ndiri pongon e la ongor ga dum do fo fecci ka ha jodi ga le dile nam wi dum do ni fecci ka ha jodi ga le to joni en jipo to burtan hollude jama o inshallah الله اكبر اندون هوتين دا غاندون دو جووتا باهي داندي كو ييتي بابا سوساندي اندون جووتا راي نعم يلتي تورنغو هيلو دو فاهين كو نو دون سابور دا هينو بيردي دين دو سبحان الله وري دو فيلان دما دوتو فيتي ها دو سيدي ديزا اجو دي غليغا ai hospital do ular inay wo yitere tew no buri no ru jenay haray do ko enen sedo di dun do eta pon on no way do ni dun kon ko dari don non ko ka pon tawano dun no fu dabbiti ke wala ge galeedi oyi nam go gani dun do ko dun do fop o kanyu wono ka fondation ga wono fondation dun non dabbiti ke ha ko wari ge galeedi ko yola ge ko yola ko woni ko heddi do ko
do ni kadi tiggito den ndaren kadi ko woni ko do na tiran kadi ngo hello da kadi anden ko fewndi do inshallah Gollen kamen fouta jallo. Jippini kamera mon o lega, o yele to fo. Lanni asade. Do bayi wasi, go sengo ga fo yeng wengeke, yowike. Naam. Wi. Hey. Do sengo go kadi, ka hakku da to kadi ko no wayi. Hospital. Wi ka hakku da. Don saida sana di don kollungo yanti to yado to do ka ko lanni fesni woni ne maaji fouta jalo ko nange yaltunge woli lante andi ten kamen fouta jalo tambito den kamen fouta jalo Danko den kamen fouta jalo. Artiren kamen fouta jalo. Hospital. Danko den kamen fouta jalo. Alhamdulillah haray jama ndara be fahin kumpital enema ji futa jalo hidan ko reportage mere gollen ka mere gollen ka men futa jalo alhamdulillah rabbil alamin haray e no pon o fondorino ka ibrahima haray ko do wonden waynitaare jama o kono haray do waynitaare haray ko hombe wonden huude faabo inshallah alhamdulillah rabbil alamin do haray en adure huude faabo taw e autorite be meden be e kudoren mer commune lafdo e juntu tiangel bori mer commune be wonbe der prefecture lelu mabbe fo parce que ngol lawdo ko lawol lelu mani sous préfet ben autorité medem e ko haa e huy faabo mabbe no be darano en fi ngol law fi open do no wattitire e bon volonté be wonbe der sous préfecture laf wonbe der préfecture juntu ben fop do en ala indo do hande kadi ko lahu wala juntu prefecture leluma ko prefecture leluma ko huuden faabo e mudum sabu eden andi e buyno abone o page meden ko do wonde wayno dirde ara ko jaraama o weltanaama ara non ga don jaraama e nemaaji fuuta jarnaama weltanaama kumpital on jarnaama weltanaama e dendangal wonbe wonbe darde di dumaaji do didi naam e on jarnaama ko weltanaama Ara albarka fata ko wana seeda ara jama ndarabe kumpital enemaaji fuuta jalo ko do wonden hannude do lumen ngun ka reportage meden gollenka meden gollenka meden fuuta jalo yalla o ko ngurnda mojjam battane mojjo la kara yala do nyalde jango tolo de ginolado sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nemaaji fuuta jalo Hospital.